ko da hollu goddo ko de sécurité mada je téléphone mada ni o fota o nastana téléphone mada o lara de kujejiji mada application ji mada ko nandi be majum a wawa na dano to fu aresa téléphone mada ko da wata ngai clé ko accana godo fota o naftira be maga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Placo TV ɗum dirrawo moɗon Adamou Haruna lorto e hande ɓe tindinore dede ko larani hala application ji mata mbowɗon ɗum tindinoje pottanayɗe on ɗuɓɓe nder moɗon ɗon mana ɗon getta e ko nandi ɓe majum minon ma min getti on sosai yugode deddoaji moɗon ɗi gatton on yiya kuuɗe meɗon ɗum ɗo ya yesso yesso on giya de video ji amin min gatta jotta alhamdulillah on dari nda ɗum canjake ɗum wodi changement ni na banta nane no dede diga yanayi sautu man e ko nandi ɓe majum ni on gi video ji men ɗi canjake ɗum dede ɓe wallinde moɗon ɓe du'aji moɗon ɗi gaɗanton min konde minon bo min getti on sosai Allah ni barkiɗin Allah ni accuɗu en ngam ɗo wato tindinorde min gaddenen hande ma bo mi application je min gaddenen hande ɗo hedde ko nasten mi tindinen application may ɗo min non toro ben ɓe abonayi laaro saragal jungo maɗa ñamo yan bindi bodeji ɓe ɗo vindi abonné ma bo subscribe a habda abona maɓɓita cloche de notification non ta ejita saragal jungo maɗa nano ɗon a waɗa ala like video may ɗo to ngol fottanima non ta ejita partage ugol lien video may ɗo nder groupe ji maɗa WhatsApp e Facebook e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe nasta ndara abona kan en bo heɓa mbotoro de ɓe tindinoje video ji ɗi min gatta ɓe fulfulde dalila majum application je min gaddanin hande ɗo yake feere a tawan a mari téléphone maɗa wodi goɗɗo ɗon ma fota e haɗamo de hosugo téléphone maɗa o naftira be majum ma bo a tawa dole o anda kode sécurité maɗa yake feere a tawa ko hakkunde teriɗiraɓe ko nandi be majum hakkunde debbo e gorko ko ɓikkon maɗa yake feere a tawan aɗa waccanaɓe téléphone maɗa ɓe nasta ko ɓe pijira ɗum e ko nandi be majum ni ko nde ɓe andi kode sécurité maɗa amma wodi wakkatire wonde ɗon nde a marata haji goɗɗo hosa téléphone maɗa naftira be maga misal ko an gorko a fota e haɗa debbo maɗa téléphone maɗa yake feere to haɗimo gam ko a ñukkinama kode sécurité maɗa man ɗo wartan ba o yerdakima sosai ko an debbo to aɗo haɗa gorko maɗa holla wara kode sécurité je o anda to wima ittanam kode sécurité maɗa o yiya banta a yiɗa wotko ba yerdinaki ni an kam o to hakkila ko yimɓe feere ba yewtiɗitta a yiɗa o nasta o lara e ko nandi be majum to ɗon lawol application min gaddeni application ɗo to a yiɗi misalu ko a wara a ɗanoto ko a waɗan hunde feere ɗon application feere to a nasti application may ɗo a waɗani ɗum téléphone maɗa to wari o hosi téléphone maɗa man ɗo o wari o itti kode sécurité maɗa man ɗo ni to itti kode man ɗo ni sei ɗum addanama téléphone may ɗo sei a yiya ɗum ɓalwi ayanga wartinga ɓalwinga pat maga nga niɓɓi o habda o mima ɗum wattako o habda ha o ɓiɗi fu ɗum wattako to o lodi o waɗi o watinga clé to waɗi ittugo o yiyana ɗum warti to itti clé man ɗo sei o yiya may ɗo ɗum ɓalwi to ɗon ko ɗum debbo maɗa ko ɗum gorko maɗa to habdi ni o soma waccanga tan o resa maga sei an may anduɗo dedei lawol babal ngal garata mema ha dedei ɓalejum ɗum may ɗo ɗum itto nden ɗum itto non ko ɓingel accanda téléphone to ngel waɗi ngel hosi ngel waɗi non may ɗo ko ngel yiɗi ngel nasta ko ngel fija game feere ko ngel lara hunde feere to ngel waɗi ngel waɗi non may ɗo ni ngel tawa ɗum ɓalwi sei a tawan dedei ngel resi téléphone maɗa may ɗo dalila majum min gaddanin application man ɗo o nandinanima jeygol Placo TV kam kala hunde hesre wangude fu dedei nde hani yimɓe mbotoroto ɗum dedei hunde wonde nde yimɓe mbotorto to ɗum hunde nde erla dedei nde torrata yimɓe bo min jawa min kabda min giya min gaddani hen ɗum min pamtini hen dedei no ɗum warate ɗuɓɓe nder moɗon ɗon getta minon bo min getti on min seki sosai gam may ɗo e ndille nder video may ɗo ngi on dedena ɗum tan misal warago amma hedde ko may ɗo miɗo yelo on aboni on gaɗi like yawwa sakiraɓe arande man noni to en gadi en nasta nder play store meɗen banta mboɗen nastugo play store ko nde en télécharge dede application man ɗo nda play store meɗen en gara en mema dow majum banni ɓawto en memi dow majum play store meɗen maɓɓitanake en nda dedei babal windugo ɗo se en gara en mema dow nda inde application may ɗo windani on boɗɗum on darirande ɗo high screen se a wara winda se a mema dow majum banni ɓawta memi dow majum banni ɗum waddante application ji feere feere se tabbitina a wari a télécharge application ngel rangel ɗo alama banta guitel nda wongel guitel les ɗo amma tabbitina a télécharge ngel dow ɗo ngel ɗum waɗani kuje ɗo ha mema dow magel heɓa ngel mawna boɗɗum heɓa daron on dari nde memi application ma on dari nda ngel ɗo no ngel wayi on dari high screen inde magel se a wara a installa ngel ɗo min mi arti mi installe application may ɗo so mi maɓɓita ngel amma hedde ko maɓɓiten ngel ɗo mi yiɗi mi wurto dedei ha mi holla on seɗɗa jotta to mi wurtotono banni mi wara jotta mi waɗa mi wata dedei téléphone am clé banni ayi mi wati téléphone am clé jotta to goɗɗo anduɗo code am mode passe am wari to hosano téléphone am o wara o nasta banni o wara ni o itta mode passe man misal o ɗo andi mode passe téléphone am ayi to itti banni tan ɗum maɓɓitake o wawan o nasta application dedei je o mari haje o lara to lawol ngol tokkete gaden to sei jotta en nasta nder application meɗen mi holla on lawol ngol a tokkata waɗa ko da oɗo andi mode passe maɗa o fota o naftira be dedei téléphone maɗa to a mari haje sei gara ɗaɓɓita application may ɗo nda application may rangel ɗo mi tan mi on dari ngel rangel ɗo ɓalel sei a wara a mema dow magel banni ɓawto a memi dow magel rangel ngel wari jotta to a wari to a yiɗi a artan mema tan dow ha start ɗo a laari ha dow alama start ɗo tan a wara a mema dow majum banni ɓawto a memi dow majum banni a laari nda application mai rangel ɗo ngel wari rangel ɗo mi dimmata ɗo a laari ngitungum may accuga ngel arandeyel kam
accu ngel arandel rangel may do to wari to amari haji jotta misalo edi dahanoda ko aydi ngada hunde fere asigo telephone ma ko anasta yiwago ayida goddo hosa telephone mada bawo mada to wari sai amema do alama ngumma ngitun tan sai amema do magum banni alari bawo to memi do magel laru nde memi do magel alari ngel nyifi jotta telephone ma nyifi ko da wari hosi telephone mada o tammi nga nyifi jotta kam o wari o memi banni o wari o biddinga banni o hubbi nga alari nga hubbi o wari o wadi ni o itti mode pass mada e bino nane may mo andi mode pass mada o wari o memi dum banni o itti mode pass mada ay to ittide alari dum balwi kirim o habda o mema o dabbita o itta dum ittatako o habda o wada o dasowa do dum wadana mo babal connection o mabbita amman to lortake o habda dum ittatako to jotta kam te an fu awata itta dum na ko an ka wawan itta dum ay dole an ka wawa itta dum to a wari amari haji ittugo dum sai a wara mema do screen may be jawdum de didi tan a fiya de didi tan banni ay nen fi alari dum ittake to yotta to dunde gotel a fino dum ittatako en bawa en lorto nder application mai hami bedda mi tinino de tininore fere e jotta bawa nasta nder application mai rangel do banni bawa to nasti nder magel a wara nda do ha alama parametre do ha setting do alari sa wara mema do majum banni bawa to memi do majum nda alama kole lo sa wara mema do majum banni jotta alari do dum holluma to amari haje nde no gidda a fiya nden dum kunno to a balwini dum mai do nde didi a wawa ngarta dum do ha tati do sa alari sa warta dum do ha les do ha tati do banni bawa to warti dum do tati do a wawan lortoda bawo se ngara mema start mai banni bawa to memi start mai jotta nda application meden mai rangel ngel mai rangel mi tan mi ndari mi dimba ngel wuma warto de yeso ha de écran téléphone meden to wadi aydi danoda ko aydi ngada hunde fere ayda be ndara goddo hosa téléphone mara nasta lara hunde fere se wara mema do magel banni tan to memi do magel alari screen téléphone mai do nga balwi écran téléphone may do to wari o habda dum itatako o tammo ko ngam nyifuno o wara ni o kunno o wara o itta mode pass mada banni bawo itti mode pass mada itake o yayi dum balwi o habda ko nde didi o wari o finde didi ayi mi finde didi dum salake mi loro mi fiande didi fay ma dum salo dum itto dum wattako alaro habda dum salo sai an mai andudo sai to a finde tati hanko o andana de o andaga hal application mai do sai to a wari jotta fi ande tati man misalu banni to warano fiya ayi min de mi finde tati tan be jawdum ni alari dum itake to don lawol koyngol ngol garata ngadana telephone mada warta ko dum debbo mada ko dum gorko mada ko dum bingel ayida nasta babal fere ayida o hosa telephone mada o manipula ma telephone mada o naftira be majum don lawol koyngol garata e mo andi mode pass mada fota kada mo mode pass mada amma to wadani dum ni to wari habda o nasa to yi dum wadi non ma to kilay hanko ma dum hullay mo dum wiato do kam dum en hebi telephone do accu amir sangir tan to don lawol koyngol ngol tokkoton ngadon dum sakirabe yawa sakirabe mi tammi ndari lawol koyngol ngol a tokkata balwina dede kuje do mala a wada dum koda goddo idi hosa telephone mala nasta lara dede ko gewtidita be yimbe ko nandi be majum nen kam o nasta telephone mala ni nasta application ji mala a lari lawol ngol a tokkata wonna dum warta koda o nasti se tawa dede screen telephone mala dum balwi itami tininore medo de fottani on ngam maydo on jarama sakirabe non min dottoro on tangi jite wadugo dede like on kabda on abona e ko nandi be majum e non dede to on mari haaje jamtago ko on dari video may do wodi ko on paama e ko nandi be majum min nottoro on kabde jehe to mardon haaje jamtago may do jehe les babal commentary on bindana min on jamto min on biya min kaza do on paama e dum minon bo min kabde min jabo on yugo dede dudbe nder modo yake fere to min ngadi video do goddo se wara to lari video to alari video do habdu wadu to wodi ko paama nder magol windu les magol may don dede ko faama e ma wiya min buran paamugo ngam yake fere to na wari wolwani min ha WhatsApp wiya min video modon kaza do min paama dede ko mbidon to non may do min ngadi video ji bo video ji min ngadi jotta video ji me dudi wana yake fere to kilay to jamtaki min minon ma ko ha min lorto min jamin dabbita video may do min keftangol do to kilay ka yarnay min bona yugo onon ma to jami min yake fere min biyon jehe ndare nder video jam min ngadi no video kaza man do on biya min on dari on keftaay gol di dudi ko nandi be majum to minon may ma non dum mi yardirta min bona minon may ma seto min lodi min dabbiti fayin ma a yayi dum kugal na amman to wodi ko a faamay to a wadani min commentary a lari video la faamay ko gidda wadugo may dum wadanay ma windam min no min kaza do dum wadanay ma to a windi ni to a windi ko wadi commentary ma be don gerbona mi message ma ha email be biya min adede a wadi commentary minon bo min nasse min dara commentary ma e gi min duda dum dumejum minon bo min kabde min jabo ma to dum dede ko nangir min lorto min ngadi tan ma video ma don bo min bete e ma to min gal WhatsApp ko nandi be majum to amma to a wari a ƴami min gal WhatsApp direct tan a wi min kaza do waranay ma mari haje kaza minon ma ko min lorto min biya min dara dum kanji watta dubbe nder modo yake fere a tawa yerbono wi min message min keditake message man do min jabaki ma min biya accu min jami nassa min dara video dum gole video ma biyata min dabbita wol takila tawa min keftaay gol sai tawa min deiti tan min jabaki ma yugo de a jama min ngadana mi de ko marra haaje non may do barana min jokke non may do dum wela kanjum watta min biyo kabde to wodi ko on mari haaje jamtago bindane min dum halas babal commentary min buray yaawugo larugo dum mi heba min kewa min jabo on ngam may do tammi don suudu sakirabe on jarama dum derfirawo modon na Adamu Haruna assalamu alaikum